assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men tataɓire hande. Ha joni noon en jaltani ma mawɗo o e ma tokoso o, tawde Allah walli on gandi ma mawɗo no windirte, on gandi ma tokoso windirte. Kadi Allah walli on nananama hen a, Allah walli on nananama hen i, hande kadi nanen hen e. Wadde Dental Dina TV nani mo jeeyano ko en jiɗɗo jeeyede hen, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV, jiyangal janta hen, janta e walloɓe jingoɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. An jiɗɗo walludo bisimilla ma, so Orange Money, so Wave, Western Jamana Garam, jingere wallere. Ɗo woni me, ɗo woni me, ɗo woni em, ɗo woni em. Ay ko ɗo woni mem, ay ɗo woni mem. Wadde ma mawɗo, ma tokoso, so e naati hen ko jangete hen hewde ɗo haaɗi. Ma woni ko me, ma woni ko me, walla woni em, walla woni em, walla woni mem, walla mem. Ko jangete e ma e hewde ko ni foti, ma mawɗo ma tokoso. Ɗo sa wawi ɗo a yalti e majjere ma mawɗo tokoso. Ɗone sa andi ɗum woni me, a andi ko ɗo woni me, a andi ko ɗo woni em, a andi ko ɗo woni em, a andi ko ɗo woni mem, a andi ko ɗo woni mem, hankadi a serti e majjere ma masiraɗo e. Ko masirte e to banggue ma e kay wotan ko me, me, ɗon timmi. Bencita wona em, em, lomba masal mbiya mem, mbiya mem. Deke noon a faami hande ma o nanna hen ko e, tawde Allah wallinoma a nananama hen a, kadi a nananama hen i, hande kadi a nananama hen e. Wadde a faami kala ko jimi no wayni ko me, kala ko jimi no wayni me, kala ko jimi no wayni ko em, kala ko jimi wayni ko em, kala ko wayni ko mem, kala ko wayni mem. Ƴetton kuɗi mon e carnet ji mon, mbaji jangon ɗigga. Yo Allah wallu, yo Allah yaran ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah. Yaya Ly ko Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamina. Mbaɗon hen balle mon e jingare mon no wiya no wiira, ballon courant wifi connexion jingere wona ɗon. Yo Allah wallu.